toɓɓe mawɗe ɗe o kabaru me Mali yana Vesilier fawama hande kasongo duuɓi nogay o diplomate jo francinajo nanganoma ko ɓooyi himo tumira waɗugol eɓɓore e bonnugo kisal dawlaji leydi ndi Burkina Faso ko fandi o civil ɓe jeetato warama e ɗe balɗe yawtude e nder piyande e kuliyankoɓe ka wuro e Bouala Kero e Burkina Faso e Mali sabu tiiɗugo ɗi fitinaji ɗum saabiki eggugo yimɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo fattoyiɓe e ngal diwal Bobo Dioulasso Guinée e suudu halfinandu woteji ɗin nantini hanki jaltuɗi arani ɗi e ɗi suɓugoji sarɗiyankoji e commune ji waɗuɗi ñande e capanɗe tati e go'o lewru yawtundu ndu ka bange e député ɓe ko GMD mojobere laamu ngu e bambuɓe ɓe fooli temedere e nogayon fof e nder ɗe julle e temedere capanɗe nayyi e jeeɗiɗi senditanaɓe e député ɓe ɓen ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mo Feminio bisimilla mon kayre fi fulfulde udditiren kabaru men on Mali diplomate jo faransinajo fawama hande e kaso ngo duuɓi e nogay yan Vesilier no tumira waɗugo eɓɓore bonnugo kisal dawlaji e leydi ndi o ɓiɗɗo France fawanoma juuɗe gila lebbi sappo joni ko noon andidiri hande ɓe ka e sengo sariyaji e leydi ndi Oumar Mamadou Sow mi salminima mi salmitimomo Oumouba kon woni kabaru e fi e ngo kaso ñawre nde fuɗɗinomo ba ko alka messare hankinde samiyal jumare hande sariya Mali fawi e dow on ɓiɗɗo France Yann Vesilier cokɗi duuɓi nogas kiɓɓi kaso wonduɗi e haɗede joɗade e leydi ndi e dawal duuɓi nogas kadi o fawama noon kadi almande millionji tati kalifi CFA pawɗi ujunnaji temedere e nogas kanko on lieutenant colonel Yann Vesilier ciftinen o fayno junggo ko ñande sappo e nayyi lewru jeetoɓuru ujunne ɗiɗi e nogas e joyyi e dow noon tumeji ñukkidanade France e nder Mali tumeji ɗi ardiɓe France ɓe jeddi balɗe ɗiɗi caggal ɗum sappo e jeegom ndun lewru ha joni e wiide noon ɗi pawaki hay nokku wonde on ko gollowo to ambassade maɓɓe mbo Bamako e nder cattal ina wiye DGS hono ɓen joguiɓe ndenagu maɓɓe caggal leydi ɓeyden hen kadi wondi on lieutenant colonel Yann Vesilier gandinoɗo mbiyen o nanguidano ko e yogo e konnukoɓe Mali wono général Abbas Dembélé kam e général Néma Sagara kam e civil ɓe woɓɓe kamɓe foof noon ardiɓe Mali tumiɓe ko yidde dillinde leydi ndi ha e leyɗi janane ɗe ɓe kalano holi ɗen caggal nde kabaru o saami hande noon Oumou Ba jagorɗo France kalfinaɗo jokkodiral e leydi janane holli wonde nde ñawore fawaki e dow ƴiyal gongo ala e mayri o wi a jarama Oumar Mamadou Sow